mooɗon. Watta heen cellal. Watta heen cellal. E semmbe. E semmbe. Ko nafoore l'islam o fof. Sabi ɗum ko nafoore l'islam o ko fof. Ɓe calminii, ɓe njuuriima. Ɓe ñaagii duwaaw kadi. Eɓe ñaagii kadi duwaaw. E haajuuji ɗi fof. E haajuuji ɗi fof fof. E adunayankooji haa e laakarayankooji. Haajuuji adunayankooji haa e laakiriyankooji fof fof. Kala ko on ɓuri anndude. On bannge kam ko ma, Allahumma salli ala sayyidina. Ko bannge goɗɗo o ne, ko leegal sifaawu ngal fof. O wi bannge goɗɗo o ne kadi leegal sifaawu ngal fof. Ari salminde e juuraade. Kamɓe ne kadi eɓe ngari salminde e juuraade. E waɗde juulmo wuuri. E waɗde juulmo wuuri. Arɓe ɓe noon lomtiima heddiiɓe. Fodde arɓe heen ɓe noon ina lomtii heddiiɓe ɓe fof fof. Ɓe ngaddoriino noon leɗɗe. Ɓe ngaddoriino noon leɗɗe. Ɓe ngari kamɓe ne salminde e juuraade e waɗde juulmo wuuri. Won koɗo goɗɗo ne kadi nan ɗo no ummori Jal, no wiyee Mamadou Boy. Mamadou Boy, kanko ne o arno ko salminde e juuraade e ñaagaade du'aaw. Ko to leydi Espagne to o ɗannorto. Mo ari noon salminde e juuraade e ñaagaade du'aaw. Omo ndaarta toon noon alhaali permis leydi ndi ina ɗeɓi sattude e makko seeɗa. Omo ñaagii heen du'aaw no feewi nde Allah newnanta mo ɗum. Omo arde e ɓiyiiko kanko Mouhamadou Boy o. Mouhamadou Dieng. O jeyaa ko hedde Koundara to. O jeyaa ko hedde Koundara. Janngatnoo ko Cilon. O janngatnoo o wi ko Cilon. Ɗon ɓarɗa Qur'aani tan. Jooni ko nanngude wirdu. Eyi, omo yiɗi nanngude wirdu kanko Mouhamadou Dieng o. Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ɓe ndokkima lazimu e wazifa e wirdu aljuma, moom e yeeso ma ni. O wi tinnoɗaa noon mbirda Mouhamadou Dieng. Koundara, diiwaan Koundara. Oɗon onon fof fof. Enen fof fof yo Allah jaɓan en ziyaara o. Yo Allah yettin faandaare nde. Yo Allah moƴƴin jortuuji. Yo Allah moƴƴin jortuuji ɗi. Yo Allah humtu haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe meɗen Allah fof fof. Yo Allah yaafo en pergitte meɗen. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji meɗen. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhum. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en newuyaaji makko keeriiɗi, wondude e ndeenka makko. Yo Allah juutnan en nguurndam Ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo heen cellal e semmbe. Enen ne yo Allah rokku en fanndinde almudaagal meɗen. Yo Allah rokku en rewde e pele maɓɓe, e ñeemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bi jaahi Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama. E barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. E barke Ceerno men e seeramɓe muɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. E Ceerno, yo Allah jaabo du'aaw. E ko noon ne kadi Sherif Shamsuddini o Barakatu. Kanko ne ko to Espagne to o wonatnoo. Ko hecci hanki o arti. Kanko ne omo ɗo, omo ari salminde e juuraade. Anndinde on ne kadi so ɓe ngarti e jam. Fatiha e Salatul Fatihi. Gooto fof o anniyo heen haajuuji muɗum. Yo Allah jaabo du'aaw. Eɓe juurooɓe, eɓe nelda ɓe du'aaw, eɓe ñaagooɓe du'aaw. Yo Allah renndinin en, o reena en e weleede makko. Amiin. Général Jinnaako naati ɗo e musidɗo mum woni Funnaara. Général Jibi Umar Koto. Rabbil alamin. Machallah, hannde ko ziyaara leegal men Sifa o, gargol Ceerno Hammat Diallo, Rabbil alamin. Amin. Batti kan mo wuuri, machallah, ñalawma. Ɗa ko alkamis 11 lewru juin, taw 2026, alhamdulillah rabbil alamin. En juulama tisbar, joom ziyara ɓe jangtima, ceerno waɗi heen duwaaw. Batti kan mo wuuri, alhamdulillah rabbil alamin. Ziyara leegal Sifa, gargol Ceerno Hammat Diallo, alhamdulillah.